assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah e kisal men dendagal wonde mon gonɗon ɗon foof. En calmini dendagal wonɓe dental ɓe hay goto en goppani. Calmini membre du bureau woni goomu juɓɓudi e dendagal yewtoɓe heɗotoɓe e sernaɓe ɓe hay goto en goppani. Eyyi tigui rigui ono binde nima e garɗo e yewtere ko fate gueɗe firawnaji en. ɓennuɓe ɓooyɓe ɓe keewi sanne no feewi eɓe jaaha e teme ujunnaji tati e gandanɗama 45 firawna. e ɗum anni heewi sanne no feewi. e ko fotino ujunnaji tati firawna pawɗo e ƴetteten nango seeɗa hay soko tato walla nayo en ko nandi hen. e en calmini dendagal wonɓe dental wittu diine ma tati. en calmini wittu gandal goho, wittu diine ma ɗiɗi, fedde ɓamtare seyi en e aynaɓe leñol e abdikardugol badamo ndorel e waldiɓe muɗum e dendagal pelle meɗen wat sappo e goto en goppani. en calmini kadi dental meɗen pellital e gardugol amadou baraba. en calmini dendagal woɗɓe joloɓe ɓe foof e dente he whatsapp e mp3 ploa gardugol haadi habibou tall e dental dine l'islam ferlo e gardugol amirou yahaya kane. e tigui rigui e mbiɗen firawna en nanina haale e defte meɗen asmaniyankoje e histoire kadi haale mabɓe e gueɗe kewɗe haalama e mabɓe kamɓe ɓeɗo firawna en. e mbiyan ko firawna yagal tuggi ko duuɓi ujunnaje tati e temedde joyyi ha ujunnaje nayyi e ko adi jibineɗo annabi isa. firti ko sen ƴeewi joni en batti hen duuɓi annabi isa ujunnaje ɗiɗi ɗi pawɗi, ene yaaha joni firawna en dañi duuɓi ujunnaje 6 pawɗi. e oɗo civilisation ngal ɗo pinal ko ngal pinal jaajgal, ko ngal pinal manggal, ko ngal pinal ngal ganduɗa hoorema bannugal envahi aduna ngo foof. saabu fotino duuɓi ujunnaje tati pawɗi ha ujunnaje nayyi. so yimɓe guuri e laamu ɗum ɗo firawna yagal nguɗo laamu e oɗo civilisation firti ko aduna ngo foof joguima temps hebde hen. e dalilu muɗum kadi ko yimɓe ɓurno hewde e oɗo diwan woni diwan ndiɗo leydi misra ha yettanima to banggue Syrie Palestine. nden Syrie wiyete ko Syrie Palestine. e oɗo diwan yettanima gandanɗa hoorema to wiyete Babila to laana annabi Nuhu ka ƴeŋnoɗo. e ni woni en tawata wonde ɗo oɗo jamanu nden jamanu ɗo ɓuuri hewde. alay saago kadi ɗo pinal ngal wonata kadi immiɓe ɗo ɓe kadi jeeyi banggueji goɗɗi kadi nawi ɗeɗo pine banggueji goɗɗi. sen jeeyi hedde to wiyete Mongolie en to e banggue oto banggue Chine ancien leydi empereur Genghis Khan en tawat toon pyramide uji hono ɗiɗo mahanoɗi Égypte ɗi e ɗi waad noon kono noon certes seeɗa gam expérience o certi seeɗa kono fof ko civilisation e pyramide woni tillisaji mawɗi mahirteɗi kaaƴe towɗe kaaƴe mawɗe mahirte e tuufere mum wotere foof ina peesa fodde wonde 5 kilo yeru sakuji sappo 50 kilo maaro ɗi pour yimɓe mbawa e famde. sakuji sappo e 50 kilo ɗi tuufere mum wotere ko noon fotata mawnude. eyyi ɗum ɗo ɓe mahirno gandanɗa hono pyramide uji ɗiɗo e kala firawna go laaminoɗo mahino pyramide mbaɗi ni ko ɗum janale mabɓe ɗum wonno. kala firawna gurnoɗo mahatta hono ɗum ɗon gam yettirde ɗum jomiraɗo mumen. noon ko allaji polythéiste ɓe ndewat allaji kewɗi. ɓeɗo ko Allah nangue, ɓeɗo ko Allah hendu, ɓeɗo ko Allah ndiyam, ɓeɗo ko Allah gandanɗa hoorema jeygue en ko nandi hen. joni noon goto foof pour yettirde ɗum Allah muɗum e maha ɗiɗo pyramide uji towɗi ko million ngaji birkaji goni hen. so ɓe mahi ɗiɗo pyramide uji ni woni jomum so maayi ubbe hen andina Allah o kañumne woto ko waɗani Allah e heddini ɗum mahani ɗum woni juulirde muɗum woni to hasbate janggotol to ummital muɗum waɗata kamɓe firawna ɓe ɗum ɓe jaruno hen. yo woni ɗeɗo janale ɗe ɓe mata wiyeteɗe pyramide ma en gaddu ɗo photoje ɗe. eyyi ni woni kamɓe ɓeɗo firawna en ɓe jaharin noon on ga e banggue misra ke Afrique jeeya. ɓe jeeyi ha banggue nib o woni gandanɗa hoorema banggue ga e hedde Soudan en ha yettanima leyɗele Afrique e kewɗe e firawnaji kadi kewɗi godino e leydi misra ndin ɗon e Égypte. ɗiɗo firawnaji ko ɓaleɓe wan noon ɓe jeehin haɓe jillodiri e ɓaleɓe ɓe jiide muɗumen e kamɓe joguino roi uji muɗumen. ni woni ɓen koyemen goni firawnaji e nder gandanɗa hoorema e leydi misra ndiɗo e firti firawnaji ne keewi. ɓaleɓe nan hen, woɗeɓe nan hen e wolɗuɓe soyɗuɓe fof nan hen. kala civilisation aduna ngo mbaadi couleur neɗɗo nana e firawnaji ɗiɗo ɓennuɗi ɗo. yo joni noon e mbiyen defte asmaniyankoje ɗe kaale firawna en gueɗe kewɗe kono noon
ko defte asmaniyankoje kaale firawna en ko hoyno en gurdam ɗam ko goto ɓe kaale gurdameje firawna en ɗum no fammi neɗɗo gurɗo duuɓi 90 walla 97 duuɓi temedere sa haali hen ko fodde wonde goto e gurdam mum firti ko ɗum ala no foti woni qur'an o woni bible tawret linjila ko kaale maɓɓe ko way kono gurdam maɓɓe ko goto e gurdam maɓɓe kaali ni kalani foof yo joni noon histoire waɗi reconstitué woni mahtima jangguiti fewniti ƴeewi gandanɗa hoorema dendagal histoire maɓɓe guila battiji maɓɓe ɓoyɗi bindi maɓɓe ɗiɓe binda biyete hiéroglyphe nden windete kaaƴe desinte ko bindi ɗi mbay kono deseni ko solndu en gilngu en gandanɗa hoorema sala mburu en dendagal fiɗendu en koyngal en junngo en yitere en fof on ko haalata kala hen ɗum ɗo bindol ko alkulal alkul ɗeɗon ndendine jangga mbaɗa traduit pira ganda ɓeeɗo ko ni gurduno ganda ɓeeɗo fira on en ɓe ko ni inde maɓɓe mbano ko ɗum ɗo ɓe mbaɗanno ɗum ɓe gollanno goto fof ɗo mayko ɗo ubba ni woni ko ɗum ɗo woni nder yanade muɗum ko ɗum ɗo tawata toon sa udditi hono andira saabu sa janggi ɗum ga andata ko ɗum ɗo ɗo ndewata ha jottoɗa jomum ni woni a janggi bindi ɗi a fewni kono windirani waɗama déchiffré andama donc bindi ɗiɗo fira on hiéroglyphe en ɗiɗo ɗi ngoodi duuɓi ujunnaji 4 ko adi jibineɗo annabi Isa donc ni woni kamɓe ɓeeɗo firawna en gurdameje maɓɓe fof ko waɗa programme e nder temple uji maɓɓe nder janale mawɗe pyramide ɗe sa naati toon tawata toon ko table uji ne mbindana mbaɗa honono defte maɓɓe ni woni kamɓene woni ɗum ɓurano maɓɓe bible maɓɓe yo toɓe ndewno koɓe kawruno goto fof mo roni inde joomum e fof hono winda hen donc ko organisation mawɗo tigi mbiɗen ɓeeɗo firawna en ko maɓɓe ko organisation mawɗo woni defte asmaniyankoje mbiyen tawrete linjila e qur'ana ko kaale maɓɓe ko mbiyen ko gurdam maɓɓe ko goto e gurdam maɓɓe en firti ko goto oɗo gurɗo duuɓi capanɗe mbiɗen wonde ɗum ɗon ko seeɗa hen yo en jaaɓi eɗen gonɗini ko defte asmaniyankoje kaale maɓɓe ko ƴeewen noon banggue histoire kañumne ko yiiti ko histoire kañum tugnike e batteji bindi maɓɓe bindi tawi ɗo ndi statiji maɓɓe woni janale maɓɓe kadi ubbitaɗe kadi jiita tawa wonde holno ɓe mbaɗirano holno ɓe fewnirano e holno ɓe ubbirano ɗo e holno ɓe mbiyete fof mbiɗen donc ni woni histoire eɗen keewi nande wonde firawna ɓandu muɗum reyanama gandanɗa hoorema bonani ñolani ɗum wona firawna goto way noon firawnaji ɗi ko ujunnaji 3 e temedde gandanɗa hoorema 4 e capanɗe 5 firawna ko ɓuuri tan anda tan ɓeeɗo kam jiitama ɓeeɗo fof fodde wonde hen gandanɗa hoorema capanɗe ɓeeɗo ɓalli mumen koko ndena ɓalli muɗumen gandanɗa hoorema ñolani woni ñolu heɓani ɗumen ina tawre no gonirno reconstitution ɗum ɗo facial no wawi wadde ha jomum ande no wano ni waɗe reconstitué ƴeewe hono wano waɗe gandanɗa scanner hollire holno wano adan joni noon firti ko ɗum ɗon wona hunde nde gandanɗa hoorema jomum no renira tan wonde ko ina haɗa wona frigoriste waɗa wona frigo waɗa wona hunde gandanɗa hoorema ne haɗa tan bonde ayo ɗum ɗon jogui dalil ɗum e sababu muɗum holi ɗum ɗon woni science haali hunde rokkate hen dalil woni dalilu muɗum ko ɓe mbatte ko mumification hoko firti mumification woni hasnede no ɓe kasnirte misra ɓooyɗo égypte eɓe jogui nebemeje eɓe jogui conele poudreje kaɗoje ñuul ɗeɗo nebemeje ɗeɗo poudreje so tawi firawna maayi nden ɗe mbeɓani hebde wawi ɗum heɓde tan ko neɗɗo souverain laamiɗo arɗo mo ganduɗa ko joom jawdi kewdi joom kanŋe ɓe tan mbawi ɗum hebde ɗen ɗon nebemeje so tawi jomum maayi holno ɓe mbaɗata ha wawa ñuul wasa ɗum hebde eɓe jogui anduɓe maɓɓe gandanɗa hoorema ko ɗum woni ligguey muɗumen woni médecin ji maɓɓe mbiyen légiste woni médecin légiste meɗen ɗo joni neɗɗo so maayi joni lelne ƴeewe holko warimo o waɗe scanner o foteɓe o pira fof ɓe ƴeewa kala to gañande helande woni hen ɓe ƴeewa holko warimo ɓen gonno médecin ji légiste en firawniyankoɓe hono ɓe mbaɗata ɓe ƴettata ko tiwo ɓe jogui ɓe nanna e nder hinere he ɓe nawa ɗum hata gani to ɓe pooɗa gani ndi yalta ha laaɓa donc firti ko hoore nde won tiɓolde hankkadine ñolu heɓata ɗum ewo kadi ɓe nanna kadi tiwo caggal to ɓe jaltina kakiri ɗi fof toon jaltinirta ɗum ha laaɓa ɓe itta ɗum ha laaɓa wonto wonti laalogal ɓolal heddi tan ko birɗe ɗe gandanɗa hoorema e tewo ni woni heddoro noon ɓe ƴetta nebemeje ɗe ɓe muula e ɓandu mum partout ɓe nanna e nder hoore he fof ɓe nanga conele ɗe ɓe nanna hen ɓe muula ɗo hen e ɓandu he fof soɓe muuli e ɓandu ndu fof ni woni ɓe ƴetta ceeltol par ceeltol ɓe piila gila e peɗeli he ha e ɓandu ndu fof ceelti piile hen ha yeewa ceelti daneji ɗi piile hen ɗi mbadda e nebemeje ɗe conele ɗe so fiilama ni woni ha ɓandu ndu fof hawra haydara yiyata hen e fof woni fiilama gasi ni woni jomum nangue tawa hayre ne saaha kaaƴe ɗiɗi e wayoje ne ɗum ɗo ni hono gandanɗa hoorema sarcophage mbiyata ɗum woni gandanɗa hoorema yanade jomum nangue lelne hen ƴette kanŋe mbo joguinowo hen hundeji mum ko yino yo inno ubbidede ko pour gam so yeehi oɗo jomiraɗo mbo mbi ummital mabɓe o woni Allah mabɓe woni gandanɗa hoorema ɗum ɗo anibis
ɓe mbiyata on woni Allah maɓɓe so tawi ari no ubbita joomum no namnoya ɗum wona e pesde ɗe nganndanɗaa hoorema ɓernde muɗum wona ƴeewan ɗum moƴƴumi e bonɗi muɗum kadi yiya kaŋŋe o kadi joomiraaɗo on ɗon weele ɗum annda wonde oɗo de e ligga ko mbatti ɗum ligganinoma ɗum kadi ina teddini ɗum kadi addini ɗum kaŋŋe ha heewi yo ko ɗum kamɓe ɓe jaaruno heen yo kanko oɗo firawna ɗiɗo firawnaji noon ɓe mbaɗe e nder oɗo sarcophage woni nde ɗo yanade ɓe mbaɗe heen so waɗama hippe so hippama hermétiquement e hippe kadi sukke kala to nganndanɗaa hoore ma to hunde foti rewde sukke woni henndu natata haydara natta ñullu natata kala to jiiɗa hunde ne ñuuli anndu henndu no natata ɗon so henndu natta e hunde sa woppiɗum noon duuɓi ujunnaji sappo saaki noon tawrata ɗum way kono weeyo ngo ni so tawi neɗɗo yeehi dow lewru to jooni so maayi toon walla nganndanɗaa hoore ma maayi e weeyo goɗɗungo dow ngo no wawi won ɗon duuɓi million ngaji kono wanotano haydara changeata e muɗum wan noon ala ñuulu ala henndu gurdam donc ɗon e nder yanani ɗo ala ñuulu ala henndu gurdam haydara ala ɗon ni woni joomum hippe toon so hippama toon noon ubbe duuɓi ujunnaji ñande hippita ko tawate ko seulement ko anda déjà e tewo boni kono noon ne mbaadi ndi way laakin ɗakke nguru muɗum no fewi no ma nedduɗo fotoje kolliren donc firawna en wona firawna gooto woni mbo ɓanndu muɗum reena firawnaji ma on capanɗe fof jiitama kamɓe ɓen ɗon yiitaɓe fof kala hitande e leydi misra ndi ina yaltinaɓe waɗaɓe sarcophage uji maɓɓe mbaɗe autorité ɓe jewne hakkude wuuro eɓe jeeɓe e diwan toɓe ubbanoɗo woni aduna fof no arana yeeɓa ne gadda kalisaji ne nanna kalisaji e nder kees leydi misra ndi naata e budget maɓɓe ɓiɓɓe leydi ɗi ko heen nguuri e yo ma won hedde 30% budget e misra ummorto ɗum kay ɓalli firawna en woni kadawuji woni janale firawna en ɗeɗo ɓe kollirta en e ɓalli mumen yimɓe ne garana jeeɓa ko heen ummoto e woni koɓe ñamata koɓe jarata ko donc firti ko firawna en wona gooto yo joni noon woodi firawna gooto wiyetenoɗo Tutmosis on ɗon jibina ko 1425 adi jibinede annabi Isa oɗo Tutmosis no woodi ko dynastie yumma bamma ko laaminoma e nganndanɗaa hoore makko taani ko laaminoma kanko hono laaminoma kanko ne ɓen ɗo no jeeya e janali maɓɓe kamɓe fof jiitama no jeeya yiitaɓe ɓe yo donc firti kono woodi kadi e akkane toon woni nganndanɗaa hoore ma Amenhotep e voilà donc firti ko kamɓene ko onne ko firawna ganndaɗo firawna kadi ɓooyɗo kadi ko firawna mo nganndanɗaa hoore ma jibinaɗo 1371 e mayɗo 1337 e kadi ɗum fof ko duuɓi ɗiɗo ko adi jibinede annabi Isa yo firti ko ɓeeɗo fof firawnaji ɓooyɗo firawnaji jiitaɗi ina woodi Ramsès II o oɗo woni firawna mo biyeteɗo wonde hawri annabi Moussa kono hay preuve goto ala hen ɗum ɗo fof ko yimɓe kala tan kono yimɓe ganda holi oɗo firawna kawrunoɗo e Moussa wan noon yimɓe ɓe miiji wonde firawna kawrunoɗo e Moussa o tan ko firawna mo ɓandum renawo kono noon firawna mo ɓandum renawo ɓuuri firawnaji capanɗe mbiɗen ma wona capanɗe pawɗo firawnaji ɓalli mumen nde ndena ɓalli mumen bonani woni mumification gandal ngal nden on saaha ɗi noon duuɓi ko yahata duuɓi temettati tati ngal gandal no mawnuno sanne no fewi gandal maɓɓe fewnude ɓandu neɗɗo wasa bonde yo garten oɗo Ramsès II mo mbiyata hawri annabi Moussa e mbiɗen garen oɗo Ramsès II yimɓe heewɓe gila e yimɓe Bible e yimɓe nganndanɗaa hoorema e Tawrat e Linjila e Qur'ana ina miiji wonde oɗo firawna biyeteeɗo Ramsès II e wonde kanko woni kawruɗo e annabi Moussa kanko jibina ko 1304 e 1213 o maayi ko jeeyi adi jibinede Isa e hitaande ujunere e temedde tati e nayi o jibina ko adi jibinede Isa o ma hitaande ujunnaji ɗiɗi e temedde e ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e tati ko adi jibinede Isa kadi yo donc kanko oɗo Ramsès II e yimɓe mbi kanko hawre annabi Moussa e annabi Moussa en gandi enen fof Bible e Qur'ana ina kaali haala muɗum no hawrino e oɗo firawna kono noon holi on firawna e enen nanɗen ko firawna woni ko winda e defte men ko firawna on ɗon ɓanndu makko no mofta o ñolata woni o ƴeegnama ha yimɓe fof jii ɓanndu ndu e joni noon namdal men hen seeɗa tan ko beele kanko kono o ƴeegnade tan ha yimɓe jii ɓanndu ndu ɗum woni ko haalte ɗon ko walla ala ko o moftama ha yimɓe génération gara ceedo walla ko yimɓe tan ɓen ɗon wonnoɓe ɗon on diwan ɓe tan ceedi gandanɗa hoorema ceedi gandanɗa hoorema jii ɓanndu makko e ko ɗon woni e joni noon gartene makko ngal namdal no wawi yimɓe anduɓe e ɓurana ɓe so gari ma garoy hen e woni namdal meɗen ngal woni beele ko tan o yaltinama boowal ha yimɓe jiimbo yimɓe ceedima o maayi o boni o maayi walla ko génération ngaji enen aroɓeɓe pour ha ceedon enen ko ceediɗen ko wona goto eɓe jaaha ɓe gona hedde gandanɗa hoorema capanɗe ɓe ɓalli muɗumen mofta ɓe ɓalli mumen bonani yo ɗum noon ko gandal wonno gandal ngal ɗon ko scientifique ma wonno ko scientifique ko mbawa moftirde jomum e yo joni noon e kanko oɗo Ramsès mbiɗen wonde
kadi e goɗɗum ɗum ko wonde kanko abbi annabi Moussa wonde o haɓoye muɗum walla o yooli kono oɗo Ramsès jiitaɗo ɗo mo mbiyata wonde ko oɗo hawre annabi Moussa oɗo yarate duuɓi 94 ɗum woni ko scanner mo gandanɗa hoorema radio carbone 14 holliri e andude duuɓi neɗɗo ene weeɓi sanne no feewi ɗum namdaki scientifique yagal ni neɗɗo gando so yi neɗɗo maayiɗo ƴeewi ñiiƴe makko ƴeewi ɓanndu makko ƴeewi ɓulli gandanɗa hoorema e gaɓɓule makko ƴeewi ɓulli hoore makko ƴeewi koyɗe makko e ɗaɗi makko an yi koppi makko ne wawi andude oɗo hol duuɓi no foti yarata eyo hono foti oɗo duuɓi mayiri ɗum no ande ewo joni noon saaga noon gande kese gaari bawɗo hollirde jomum directement tan duuɓi muɗum oɗo Ramsès jiitaɗo ɗo hollirteɗon wiye wonde boni ɗo o hawruno e Moussa oɗo yarata ke duuɓi 94 eɗen gandi oɗo wawa yaade ne jola e sarataji ne haɓoya e Moussa no fiwdiriya e muɗum e nder maaje mawɗe e ɗum ɗo wonta oɗo ko nayejo joni noon kanko annabi Moussa nde o jibinande e leñol makko kanko israéliyankoɓe ina goni e nder leydi Misra he ina guuri hen ina liggo e ina mbaɗa haajuji men ne jeeya yimɓe fof kono bidonville woni nokkuji ɓurɗi wadde rekkile e nder wuuro e ngala sembe no feewi ko yimɓe rewɓe Allah goto woni Allah gandanɗa hoorema oɗo annabi ɓennuɗo on boɓe ndewi o woni annabi Ismaïl woni annabi jaafoɗon annabi Yousuf Allah muɗum ɓe ndewatno e joni noon Firawn noon yiiɗa ɗum kono noon woppiɓe ɓe ndewa on Allah sababude wonde eɓe liggono ɗum woni hen no jooɓe no liggo woni hen ko forceteɓe en liggo woni hen ko soldateɓe nder laamu oɗo Firawna joni noon kanko annabi Moussa o ko Firawna o nehimo e Firawna o ɗo noon nehɗomo noon e nder investis ɗum ɗo gueɗe ɓoyɗe jiitaɗe e bindi jiitaɗi kanko oɗo Ramsès II ko kanko nehi Moussa to nehi annabi Moussa ɗo o ala ɓiɗɗo kanko to ala ɓiɗɗo ɗo ni woni gandanɗa hoorema ko Moussa woni ɓiiko so maayi ko Moussa foti rondemo kañum foti wondude ɗon Firawna kono noon wonde baaɗiko eyo baaɗi ko mbo wondi ɗo no on ɗon kañum ko Moussa woni yeeso muɗum Moussa woni mawɗo kala arme makko woni ministre makko woni foof makko ko Moussa ligginta ko Moussa haɓɓata ko Moussa fiyata ko baaɗi ko rewi hen joni noon ni woni hay pyramide uji ɗi o mahi ɗi e gueɗe dendagal gueɗe ɗo waɗi ha mawni ɗe e hol kollirɗe wonde oɗo bonno o arin ɗo o ɓooyi ɗo o waɗi ɗum ɗo wonde ko caggal makko en jiiti ɗum ɗo leñol eɗo israéliyankoɓe ina jeeya e walluɓe ɗum ɗon mbaɗɓe ɗen ɗon gueɗe koɓe yimɓe ñeñduɓe koɓe golloɓe kamɓe balli ɗum ɗon kono noon nde yano ha ɓooyi Moussa kañum an noon jomiraɗo on jola moƴƴude muɗum jogori waɗi ɗum annibi ni woni Moussa dañde makko caɗele e woni ɓe mbi wari goto e mabɓe walla fiiga oɗo walla ɓe mbatti yiide Moussa ina walla leñol israéliyankoɓe ɗum noon welani Firawna o hartimo ha tampi ronki nde ronki nde ni woni caggal ɗum ma taw e kanko oɗo Moussa finalement o dañdi caɗele e oɗo Firawna o yeehi joni noon to yeehi ɗo ko baaɗi ko on ɗon pon dewnoɗo e Moussa o ko on lomtimo ko on ɗon wonte affaire makko courante woni gandanɗa hoorema woni toppitiɗo affaire makko kanko o nayi déjà o natti wawde haydara ni woni kanko oɗo Firawna e ko baaɗi ko oɗo lomtimo beele ko baaɗi ko woni janoɗo haɓoye Moussa haaɓe muɗum saabu on jokkodiri e Moussa kadi ko haareji kewɗi ko on e Moussa mbaddi ɗum ɗon ɗum woni ko bindi hiéroglyphe en kolliri statue gandanɗa hoorema e gueɗe kewɗe archéologue jiitaɗe ɗe foof e woni oɗo baaɗiraɗo kono oɗo mawɗo en ganda holi Firawna exactement kawrunoɗo e Moussa kono oɗo jiitaɗo no holle ne wiye wonde ko oɗo woni Firawna kawrunoɗo e Moussa o ɗum ɗon ko fenade wodani wan noon oɗo yarate duuɓi 90 pawɗi donc noon Firawnaji goɗɗi no goodi ha heewi Firawnaji ɗi gandanɗa hoorema ni woni ɗin ɗon ɓalli men ne mofta e hol goto e ɗiɗon kadi eyyi donc bible hollirani qur'an hollirani ɗum ɗon ko ganduɗen ko tan enen ko winda defte kadi jeeɓeɗen gonɗini e banggue scientifique noon gueɗe jiitateɗe bindateɗe jiyatoɗen nemoɗe ɗen ɗon ko ɗen kalten ɗo joni noon so tawi yimɓe mbawi sifanade meɗen holi oɗo Firawna gawrunoɗo e Moussa e kono noon hoto ɓe mbi tan ko oɗo jiitaɗo ɗa ɓe kollirta ɗo walla goɗɗum en keewi hono mumen no keewi gatata mami nirdu moon ɗo photo ji jiyon hen hunde mabɓe donc Firawna ene heewi ɓalli men moftama capanɗe no goodi Firawna en ɓalli men bonani donc e firti ko e Firawna yagal ko hunde nde gandanɗa hoorema e fewnade tinnade ko dynastie ko yaara e duuɓi ujunnaji 4 ko adi jibinede annabi Isa yanta e duuɓi Isa ɗi ujunnaji ɗiɗi pawɗi wona duuɓi ujunnaji 4 pawɗi en ɗum ɗon ko fotino civilisation duuɓi ujunnaji 4 pawɗi ɗum ɗon wona hunde seeɗa hunde nde gandanɗa mawde sanne no feewi donc defte ɗe ko kaali hen ko fotan jiɗɗen wiide yo yimɓe gandu ko defte ɗe kaali e nder Firawna en ko air goto e gurdam mabɓe wona foof ɓe kaali hen ko air goto e gurdam mabɓe kono noon kamɓe foof goto foof batteji mum mbawi haalede sababude yitede to wonno kala e mabɓe gonɗo Firawna mawɗo heewi ko eggude ni to baamu wonno ɗo kañum maha kadi janale muɗum mawɗo mbele kañum Allah mabɓe wona weele ɗum woni Allah mboɓe ɗamini wonde ubbitaɓe oɗen gandi enen fof ko Allah keefiru ko Allah mo gandanɗa hoorema illusion Allah mo woodani woni Allah gandanɗa hoorema a jarama
woni mbo mbiyata no ubbitaɓe o walla goto e firawnaji goɗɗi kadi maynoɗo ɓooyɗo kadi ko on kadi mbattata Allah maɓɓe donc ɓurɗo mawnude fof ɓooyi watte Allah eɗen gandi ɗum ɗo wona hunde wonde kono noon ko ɗum kamɓe ɓe miijino yo donc firti ko e dendagal ɓeɗo firawna en e histoire maɓɓe sen kaali wuurɓe duuɓi ujunnaji 4 e dynastie muɗumen e gurdam muɗumen e ruwaymaji muɗumen firti ko ɓen ɗon en mbawa haaldude haala muɗumen e deftere wotere firti ko goto maɓɓe foof gurdam muɗum ko defte ha heewi e joni noon fodde wonde ujunnaji 3 e temedde 4 e 50 firawna ɓen ɗon gurdam men foof weeɓani haaldude ɗon ko seeɗa tan jubbaten hen noon bandiraɓe on calminama onon fof beltanama on jarama yo ko ɗo yewtere men haɗata ñande wonde inchallah